Rabbil Aalamiina Allah. Miɗen mbelti alaa kulli haali. Sabel Aadama Allah e Idriisa Allah e Seyni. Pullo Ndunngo Aali e Daaba Aali. Weltaare makko min tawa miɗen njooɗi studio Baaba Simaga. Miɗa tawda e giɗam Bookari Allah e Demmba Maabo Komo Goddigi Sire. Min tawaaɗo miɗa waɗa présentation o, yo bambaaɗo makko Hammadou Kuuja Bukari Tufaaɗo Yero Nguuma Aali. Fewtude e pullo fof tawaaɗo e aduna o. Annda Aadama Allah Idriisa Allah Seydi Wagga Pullo Joobi e Jebiyaajo Barke kañum jooɗiniimi hannde. Le 7, 5e mois 2021. Kala ɗo giɗo makko tawa, e dimdaaɗo makko tawa, e ɗo sakiike makko tawa, e ɗo dimo baaroowo e makko tawa, fuu annda o ɗo morceau soore. Aadama Allah Idriisa Allah Seyni Wagga Kule Joobi e Jebiyaajo Barke. Dimo Bakili Sela Batu Bambaye. Adama Allah Idrissa Allah Seyni. Sankare Bari. Hammadun Kuuca Bukari Tufaaɗo. So Adama Allah Idrissa Allah yettaama, Allah waɗi ko haani. Haalooɓe logo suufiya mbii kala kullu shay'in yarji ila aslihi. Ko neɗɗo tawi tan waawi wonde e aduna. Sankare Bari. Sare, en njowti pulaaku kala. Oɗo giɗo moɗon, maabo moɗon, Bookari Allah e Demba. Maabo ko mo Gadigi Siré. O wi fulɓe ndunga kiri e neema. Fulɓe moti on kiri e neema. O wi bawɗi soore ɗi piyaaka meere. O wi bawɗi soore ɗi keɓaaka meere. Fulɓe rewɓe ndunga ɗi pina coɗoma kaŋŋe. Yero Samba a yiiri e neema. Adama Alay a wuuri e laamu. O wi Allah waawi mi yewtina lobbo. Dimo bakini sela fatu am wayɓe. O wi bañotoɗo sela fatu segeji. E tira eɗa a sorena. Bañotoɗo sela fatu segeji. O wi bañotoɗo sela fatu segeji. O wi dimo bakini sela fatu am wayɓe. Yero Samba a yiiri e neema. Adama Alay a wuuri e neema. Bawɗi malam bala mare. Bawɗi Haruna Allah Idrissa Allah Seydi. Fate Samba no girda e neema. Yero, cuwoowo banndiraaɓe muɗum ngari, cuppuɗo galleeji kaaƴe, cultinɗo hajji kiyaabu en e saloŋaaji, cuɓiiɗo kam min Hammadou Kuuca Bukari, cuddotooɗo riisi, cuurnanteeɗo wewitiŋaaji e laawi, laataniiɗo suudu baaba, tan nebanɗam wadda e suɓaaɗo, ɓii cuural manngal, so a wii nokku ɗo wiyetee Ŋonkoro. Adama Allah Idrissa Allah Seyni Waka Kulle Joobi yo jaɓiyaajo barke. Yero darnuɗo galleeji, dawdooɓe avionji, darotooɓe aéroportŋaaji, daraniiɗo suudu baaba dawɗo mo wonaa berɗo. Adama Allah Idrissa Allah Seyni Waka Kulle Joobi yo jaɓiyaajo barke. Coo pullo jogiiɗo jiiba caggal. Allah Idrissa Allah e Mamadou Idrissa Allah e Dija Idrissa Allah e Zara Idrissa Allah e Minta Idrissa Allah Seyni Waka Kulle Joobi yo jaɓiyaajo barke. Abdoul Basar Nourul Huda. Albarka pulaaku fof.